bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowsare jaam hiire moon en garti kadi oɗo ñalawma alarba sappo e nayyi lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi addon ɗon kabaruji moon e ɗemgal Pulaar. habaruji men puɗɗorɗen ko toon to États-Unis hono toon to New Jersey hono gouverneur gonɗo toon en wayno oɗo saaha joni omo jogui anniya lomtinde hono sénateur Menendez ñawaɗo jonti ɓinɗo en sibabude won kalisaji ɗi yana e ɗum noon kadi haaɗi ɗum wadde rôle muɗum en tant que sénateur kanko Menendez no e wayno ko o tawama kankone ko coupable sibabu kadi pression démocrate mbaɗe makko kanko hoore makko démissionni pour nattude wonde sénateur hono kanko gouverneur gonɗo toon to New Jersey noon o wi wonde ko mo ƴeftu hono gonɗo mawɗo personnel makko o lomtino hono Menendez ha mandat ɗum muɗum gasa tunnade kadi habaruji gumiri to CNN. habaruji men États-Unis hande hono kanko Donald Trump wayno ko candidat parti républicain kadi no wayno ko ancien président mo États-Unis e hande wayno ñalawma hande o ñalli ko toon to Caroline du Nord noon kadi ko hitande ujunaji 16 kanko gañno ɗum ɗum wayno ko oɗo saaha joni kamɓe républicain ji kanko guila kanko président Joe Biden o nettani wonde candidat men ko Donald Trump ɓurno toon jogade toɓɓe kono noon guila Kamala Harris ɓamtiti wonti candidate ene wayno koɓe kamɓe démocrate ɓe jiiɗi ko heftude Caroline du Nord watta ɗum démocrate o siftinde on tan ko goto e wonnoɓe candidat pour waɗede hono jaadiɗo makko kanko Kamala Harris ko kañum wonno toon gouverneur mo Caroline du Nord biyeteɗo Cooper ene wayno ko kañum hoori ko waɗi ɗum salade ko sibabude gouverneur adjoint mo on kadi ko républicain ene ɗaminno kadi oɗon kadi so watta wonti ɗon tan wonti gouverneur ɗum ɗon ko hunde no moƴƴani e démocrate en kanko oɗon gouverneur adjoint kadi ko kanko hoore makko ko candidat pour wonde sénateur to banggue républicain ji kono noon ene wayno mo foɗodirta oɗo saaha joni ene ɓuuri mo kene wona toɓɓe jeetati tugnade kadi e sondage uji jaltuɗi kanko Donald Trump noon ene wayno to nder toon hande siftindon tan ko ɗeɗo balle foof kamɓe républicain ji surtout ɓeɓe ganduɗa en hawnaki mo foti heɗanade ɗumen ko wayno kanko Nikki Haley gonnoɗo ko candidate e kadi ko sakkiti ko jantuɗo makko kanko Donald Trump ko wayno kadi Kevin McCarthy kañum wonno speaker house kañum kadi ko républicain kañum hoore mum wino ɓe mbino e yimɓe hewɓe ñaaguinomomo kanko Donald Trump somo tawi mo haala haaluji makko yo haala haaluji gueɗe ɗi ganduɗa ɗe waɗata yo critique plan mo ganduɗa walla programme uji ɗi ganduɗa kanko président Joe Biden walla kanko Kamala Harris ni ɓe bonni ɗum ɗo noon kanko Donald Trump so ari mo feni ɗum au lieu de hutorade gueɗe ɗi ganduɗa toñji indi muɗum toñji ko ɓalejo walla foɗodirde e Kamala Harris wonde to Kamala Harris yeehi to ene kanko ɓurtuno no hewdima ɗum ɗo fof wona hunde nafoore hande o fuɗɗima haalde seeɗa ko nafata kono noon caggal mum ɓooyani kadi o faati kadi e toñje président Joe Biden e toñje Kamala Harris e gueɗe baɗɗunoɗe ko ɓooyi e kadi haalde tan gueɗe ɗi ganduɗa en omo toña Kamala Harris par inde pour wiide ƴoƴani e gueɗe mbaɗe noon ɗum noon ko en wayno ko ɗum kadi ko hunde ɗaminnode kanko ancien président Donald Trump wona neɗɗo hay goto wawa chanjude jikku makko ko ɗon ɓe jarata kono e wayno républicain nen puɗɗo hulde oɗo saaha joni sibabude kanko wonani o waɗani message bawɗo walludema e campagne uji makko kadi état ji kewɗi ɗi ganduɗa kamɓe républicain ji kamɓe ɓurano ɗaminede maɓe gaña toon e wayno ko hande Kamala Harris campagne muɗum kañum e jaadiɗo muɗum hono gouverneur Walz ene wayno ɓe ɓurtima Donald Trump ko famɗi fof toɓɓe nayyi ɗum noon ko état ji ko wayno Pennsylvania ko wayno Wisconsin ko wayno Michigan ɗeɗo fof wayno ɓe ɓurtima Donald Trump kadi hay Caroline du Nord ene wayno ko kanko Donald Trump o ñalli ko toon hande kono ñande aljuma garoɗo ɗum noon ɓaawo janggo hono kanko Kamala Harris e kanko kadi mo jaadino makko gouverneur Walz ko toon ɓe ñallata ñande aljuma nde ɗum noon kadi ko wadde campagne goɗɗo kadi sifti ɗon tan ɓe mbaɗino campagne uji mabɓe état ji kewɗi ken wona 5 yontere ɓennude nde kono en wayno ko aljuma oɗo ko toon ɓe ñallata janggo noon kanko Kamala Harris kadi ma wadde président Joe Biden hawnaki maɓe jetta won nokkuji toon to Maryland e nokkuji goɗɗi ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko président Joe Biden o wi wonde ko mawo wallodira Kamala Harris campagne o
kanko président Joe Biden kadi o haaldi kadi Josh Shapiro kamɓe ɗiɗi kadi min mbadde campagne uji hawnaki so toon to Pennsylvania pour ɓeydade wallude kanko Kamala Harris ko fati e campagne mo woni pour ƴewde suɓede yo ardu leydi États-Unis. To banggue makko kanko Kamala Harris e tugnade kadi habruji jaltuɗe hannde hono jimo ganda biyete Taylor Swift kañum hoore mum officiellement hannde ene wayno endorsimo ɗum noon siftindon Taylor Swift ko neɗɗo ko endorsino ko président Joe Biden kono e woni ko Kamala Harris wonti candidat ko officiellement o haalano wonde o endorsi ɗum ɗum noon e wayno ko kadi hono Beyoncé kañum hoore mum endorsi ko kanko Kamala Harris ɗum noon ƴewete oɗo sa joni ko convention garoɗo e jogorɗo ɗo e balɗe joyi baɗo toon to Chicago est ce que kamɓe ɗiɗi fof eɓe jogori arde toon yimde walla est ce que ɓe jogori yimdude ni walla holmaɓe garowo oɗo sa joni ene wayno yimɓe hewɓe yimoɓe taw ko star uji ɗum noon ko ɓalleɓe hen tubakoɓe ɓen rewɓe hen worɓe hen nene pewni to goto fof ne ƴeewa hol calendrier holto wawi waɗede ɗeɗo balɗe convention woni toon convention o noon ene wayno kono min kalni journuji men hanki ko oɗo convention woni événement mo ganduɗa kanko Kamala Harris o arata o d' abord ɓe keeɗo o délégation ngaji garuji ɗi no foti délégué ji o jogui caggal mum so timmi noon ko wiya wonde ko alay saago o ƴeewa oɗo nombre o heɓa ɗum pour wonde timmude wonde woni suɓede pour wonde yo won mo ganduɗa candidat démocrate en nden noon woni kanko Kamala Harris o huccita e démocrate en et surtout yimɓe wonɓe ɗon o famni ɗumen o wi wonde ko oɗo saha joni kanko Kamala Harris o jaaɓi wonde yo won candidat pour démocrate en kanko e gouverneur Walz ko jiida e ɗum ɗon ne wayno ko hande ne wayno ko campagne makko ne holli beele mo mawɓe wonande rewɓe wonande sukaɓe wonande démocrate en wonande ɓalleɓe e fofo e nder leydi ndi ɗum noon ko ɗum woni ko ɗuminde ma ñande fof ma yi groupe ne suppito pour wiide wonde ko kañum supporté Kamala Harris ko sakkiti ko henno ko yimɓe rewɓe kañumen koyemen jaltini mbiyata koyemen ko mbiyata hoore mum ko kala leydi ɗum noon ko ruttitade haaluji kanko JD Vance o haalno wi wonde ko rewɓe wonɓe toon to congrès ɓe ko yimɓe mbiyata ɗum ko kala leydi ko ndawa kon walla ko ullu kon walla ko yimɓe ɓe ganduɗa ene jibinani jogaki sukaɓe ɗum noon ne wayno rewɓe oɗo saha joni nana continue ne waɗi campagne contre makko kanko JD Vance mo Donald Trump suuɓi won jaadi ɗum e oɗo campagne pour wonde vice président muɗum hande ko fatte campagne mabɓe kanko Kamala Harris e kanko kadi Donald Trump en wayni ko ɓe jarata ɗo henne ɓe nandodiri tan ko débat goto ɓe poti wottude ɗum toon ɗum noon ko ñande 10 lewru septembre oɗon débat kadi waɗata ko ABC waɗata ɗum e oɗon débat kadi ne wayni ko waɗoɓe ardotoɓe oɗon débat ko yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ko andaɓe no fewi e hen goto ko biyete David Moyer oɗon ko kañum woni mawɗo journal toon to ABC biyeteɗo World News Tonight e kadi e debbo goto ɓalejo biyeteɗo Lindsay Davis onde kañumni ko jeeya koye ABC ko kañum woni mbiyata News Live kañum woni mawɗo muɗum donc ɓeɗo ɗiɗi mbaɗata oɗon débat baɗo ñande 10 septembre ko fati noon hono kamɓe ɓe yaadiɓe mabɓe hono kanko gouverneur Tim Walz e kanko kadi JD Vance ene wayno ko kamɓe débat mabɓe waɗata ko 1er octobre donc oɗon débat baɗo 1er octobre waɗata ko toon to New York hakkude makko kanko gouverneur Tim Walz e kanko kadi JD Vance ɗum noon ko candidat ji pour wonde vice président hono Kamala Harris e vice président hono Donald Trump ha hande habaruji men to États-Unis e nder ko sakta hande hono kanko Robert F Kennedy ɗum noon ko ɓi ancien président Kennedy ene wayno ko yaltina hande ardiɓe campagne makko jaltini mbi wonde ko kanko hoore makko o ƴeewino jokkodirde hono campagne hono Kamala Harris ɗum noon e jokkodirde muɗum ko ƴewde so tawi Kamala Harris ardima leydi ndi walla dañi toɓɓere yo won président leydi ndi beele kanko hoore makko mo jogo rôle e nder administration mo Kamala Harris ardi ɗum noon ko ɗum woni condition makko pour beele kanko hoore makko natta wonde candidat siftinde on tan candidature makko ne ustani démocrate en seeɗa toɓɓe ɗum noon sibabude kanko hoore makko considére no ko hayso ko indépendant o jeeya ko considéra ko démocrate kono e nder halluji kaalaji hono kamɓe ardiɓe comité démocratique national walla convention e ardiɓe
committee national democratic hono biyeteɗo matta kuridino wi wondi ko en wayno ko démocrate en cohlani jogaki hay anni goto waddude arrangement walla haaldude walla joddade e neɗɗo mo ganduɗa en taw ko maga waɗi ɗum rokki ɗum kalis pour beele wonde candidat maga firti ko slogan mo kanko Donald Trump mo wurtorto ɗum noon make American great again ɗum noon woni ko kanko ko yalti kadi kanko hoore makko e nder convention républicain ji ne waɗata ñande nde o wawino kanko hoore makko joddade Donald Trump e nder kadi ko jonde mabɓe ɓe ko tugnade hande habaruji jaltuɗi ɓe kalduno wonde ko so tawi Donald Trump gagnima omo wawi jogade hen poste ɗum woni nden so tawi ɗum no woodi o wawa andortude Donald Trump ko addi ɗum kadi ɓe mbi wonde kanko hoore makko jokkodirino kadi e neɗɗo biyeteɗo Ron Klain kañum woni liggotono toon to Maison Blanche kañum wonno kadi président mawɗo personnel toon to Maison Blanche e laamu président Joe Biden kono ene woni ngal ɗon jokkodiral kadi wonno ko ɗaɓɓude kanko hoore makko place e laamu président Joe Biden kono noon ɗum fof ngal jokkodiral ene woni yarano yeeso ko wawi wonde fof ene wayno ko e nder ko yalti hannde ɓe mbi wonde ko semaine ɓennuɗo o wawino jokkodirde campagne Kamala Harris so tawi Kamala Harris jaɓanimo wi ene rokkamo ene wonko wawi walludemo pour ko wayno rôle mo joue ɗumen e laamu muɗum non seulement mawo nattu wonde candidat kono ene wayno kadi mawo kanko hoore makko mawo endorse Kamala Harris hande habaruji men États-Unis toon to Columbia University ɗum noon ko université gonɗo toon to New York seppoji bannoɗi toon ɗum noon ko seppoji caggal nde ɓeɗo ɗiɗo étudiant ji jalti pour ripostude wonde ko won université ji gonɗuɗe e États-Unis yo nattu jokkodirde e Israël yo nattu kadi kala ko ganduɗa balle gummotoɗe toon to Israël paadude e ɗiɗo école aji yo duttini ɗum noon wani ko kanko président oɗon université biyeteɗo Shafik Minush kañum hoore mum ko jeeyaɗo toon to Égypte kañum hoore mum kañum wonno président oɗon université nde yamiri wonde police New York yo ar nangi yimɓe hewɓe kañum police o kañum gani hutori doole helli pallanteje tawi toon étudiant ji nangi toon yimɓe hewɓe ala gañi ɗen kono yimɓe hewɓe nan nanga oɗo saha joni yimɓe hewɓe kadi caggal muɗum ene wayno ceekama walla renvoyama natti wonde université mo jangganno guittama toon ɗum waɗi noon ene tugnade ko lettre mo winde hande hucciɗ ɗum e congrès ɗum noon kadi ko caggal nde kanko hoore makko pression ngaji kewɗi mbaɗa e makko ɗum noon ko guille jangguinoɓe oɗon université ha étudiant ji même woɗɓe doctorat mum walla ganduɗa kañum koyemin ko jogor lomtademo mbaɗe makko il faut ko démission par ce que o fotani noddude police ene ara toon to université pour ne nangga yimɓe walla ne haɗa yimɓe wadde seppoji men ene wayno o windi lettre toon to congrès o wi wonde ko sibabude ɗeɗo caɗele gonnoɗe toon d' université e kadi ko caɗele kanko hoore makko waɗi caɗele no fewi e famille makko ɗum noon e wayno ko ɓuuri moƴƴide pour université wawde wallude ɗum yarude yeeso ko alay saago o yalta université ordinateur ardade université o kanko noon ministre no wiyani ko jibina ko Égypte e kadi kanko hoore makko meeɗi liggade mo jeeyano yimɓe ardiɓe banque mondial ɗum noon komo jeeya kadi wonnoɓe kadi e fonds monétaire international taw kadi omo jeeyano kadi e toon to banque gonɗo Angleterre o meeɗi kadi kanko hoore makko wonde mawɗo école économie gonɗo toon to Londres donc fonction ngaji kewɗi ko sakkiti ko ene wonno ko mawɗo université mo Columbia ene wayno donc ko wawi wonde foof o démissionné ligguey makko ɗum fof ko pression ngaji étudiant ji mbaɗe e makko caggal nde kanko hoore makko o yamiri wonde police mo New York yo ar toon yana ɗiɗon étudiant ji nanggui hen yimɓe hewɓe e kadi yimɓe hewɓe oɗo saha joni wonnoɓe toon étudiant ji kayitaji mum koko ceeka ene wayno ko hankkadi mbawa ruttade oɗon université donc ene wayno ko sibabude ɗiɗon école aji goni ko uddidde e kanko kadi hankkadi o wi wonde pression o no wayi hewde makko ni kanko e famille makko ɓuuri moƴƴude tan ko yalta e o natta ardade oɗo université ɗum noon ko tugnade kadi habaruji gomri toon to CNN Business News. toon to Moyen-Orient
ha hande no wayno ko fayre woni son walla ha hande ko kumpu woni son sibabude hay goto anda oɗo saji hono kamɓe Iran walla hono kamɓe Hezbollah hol peeje ɓe goni walla ko hula ene wayno ko Iran ñalama fof garɗo hawnaki ma ene ɗamina ma werlo kañum no bomboji toon to Israël ɗum noon ko yiide no Iran wirno ko yobtade nde ganduɗa en gueɗe ɗe ganduɗa Israël waɗi to leydi mabɓe caggal nde waɗi toon neɗɗo gardinoɗo Hamas hono biyeteɗo Ismail Haniyeh ko wawi wonde fof ene wayno ko haaluji nen jalta e médiaji ɗi ne kaala kono officiellement ala ko haala wi wonko haalata en wiyete wonde ko kanko gardiɗo Iran hono Ayatollah Khomeini ene wayno e nder konnguɗi kaalaɗi wiya wonde ko kanko hoore makko ɓe jiiɗi ko wonde ko so tawi nanodiral ene wawi waɗe ene wawi dañede hakkude Israël e Hamas pour guerre gonɗo toon darto nden ene wayno ɓe mbawa maɓe kayito kono noon ngal ɗon nanodiral ene wayno ko so tawi ngal gasani ɗo e janggo walla ko way noon hawnaki ɗum ɗon ko addata ko caɗele ɗum noon ko ɗum woni délégation ngaji kewɗi ne jeehi toon surtout en mo américain ji e égyptien ji e qatar naɓe eɓen ƴeewa haaldude e Israël eɓe ƴeewa haaldude kadi Hamas noon wi oɗo saha joni kañum yiiɗa neldude e délégation goto ko sibabude Israël nene rewe yimɓe muɗum ne wara ɗum ardiɓe muɗum ɗiɗiɓel ngel kañum déjà haalino jaaɓi nanodiral ngal ganduɗa proposition mo kanko président Joe Biden o haalno proposition baɗɗo ko ganduɗa hen étape uji tati pour ko fate no jaam dañira toon to Gaza donc ko wawi wonde fof ko ɗon yarate oɗo saha noon ene wayno ko kamɓe Hezbollah noon wonɓe toon to Liban ene wayno e tumnade kadi konngol kanko gardiɗo Hezbollah gonɗo toon to Liban biyeteɗo Hassan Nasrallah o wino wonde ko jaabol mabɓe ma ar ɗum noon ɓe gondaka holko leyɗele mawɗe ko wayno États-Unis ko wayno Angleterre ko wayno Allemagne ko kalata par ce que pour mabɓe ɗum ɗon ko hunde jarani ɓen jarnani heɗade saabu ko kañumen bewni Israël ko wawi wonde fof wi wonde ko e battugol mabɓe kamɓe Hezbollah pour bombude Israël ɗum ko hunde arore sene leeli sene yawi ko arore koɓe waɗoɓe ɗum noon ko ɗon jartana hande ene wayno ko humpito ha hande ene wayno ko kumpa woni toon to Palestine toon to Sénégal ene wayno ko ñalawma hanki ko ñalawma ko mbiyata grève wonno pour ko galleji jeydiyankoji gonnuɗi toon taw ko jeydiyankoji ɓuuri hewde hen privé eyyi ɗum noon ene wayno ko so tawi tugnade kadi mo kalduɗa won yimɓe wonɓe laamu ɓe surtout jeeyaɓe Pastef hono kanko biyeteɗo Amadou Ba ko député jeeya koye parti Yewwi Askan Wi kañum hoore mum kadi ko membre Pastef ene wayno no konngol makko ngo haali wi wonde ko kanko famani way ko normalement journaliste uji jahata grève ko so tawi wonno neɗɗo mum nanggaɗo walla won galleji men guddaɗi kono so tawi ko kañumen guddata galleji walla mbaɗata kutorto oɗo chantage taw ko chantage mo patron eɓe muɗumen pour ɓeɗon patron en mbawa hebde ko jiɗi oye ɗum ɗon marchata so tawi noon ƴeewi yimɓe worɓe ɓe ganduɗa taw ko kañumen koyemen ko yaaɓe grève uji ɓe e surtout kanko biyeteɗo Evelyne Mandjouba on kañum woni coordinateur rédaction groupe di média ene wayno o wi wonde ko o wi ala fof sehil makko walla mo liggoto mo yimo ganduɗa caliɗo wadde yaade oɗo grève au contraire ko tugui tan radio biyeteɗo Zik FM ha yetti télévision Sen TV walla quotidien tribune kamɓe foof ene wayno kamɓe foof ɓe goni d' accord pour kamɓe foof wadde haɓɓere wotere eyyi ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa henna ko hunde musde mabɓe directeur général kadi groupe biyeteɗo E-Media kañum hoore mum siftiri wi wonde eɓe gandi ɗum ɗo ko perte wonande mabɓe kamɓe presse surtout ko fate ngal kono noon wadde ɓe haɓɓere yaade grève ɗum noon ko perdude kalis kono noon e wayno ko ɓe ngala choix ko alay saago haysono muusi ɓerde mabɓe ko ɗum ɗon ɗum woni ɗum ɗon ɗeɗon peeje tan ɓe jogui pour beele laamu ngu ne wawa famde wattude mabɓe haqqille wawa heɗade kadi koɓe kalata ko beele ne wawa artude tabal haalde mabɓe donc tumnade habaruji gomiri ɗi toon to taqaddumi ɓe mbi ko wonde ko force armées royal Maroc naaɓe ene wayno ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe e maaji mabɓe renoɓe maaji walla tufɗe toon to Maroc mbawi dandude hanki talata toon to Maroc mbawi dandude toon hanki 1jeetati neɗɗo taw ko wonnoɓe e laana ka ene koko joguino caɗele kadi laana ka ne woɗɗuno tufde wonde toon to Gandous kene woni 50 kilométre ɗum noon ɓe mbi wonde ko ɓeɗon yimɓe fof ko yimɓe ɓe ganduɗa oɗo saha joni alama ɗen kono ɓe mbawi kala yinnoɓe hen safrede ɓe cafri ɗumen ɓe mbawi tottude ɗumen gendarmerie ɓeɗon yimɓe noon wonnoɓe ɗe en kaɗon laana jinno ko yaade toon toon to Île Canaries ɗum noon ko Espagne
caggal nde laanama ɓe jogui caɗele ne wayno ko kamɓe dadi ɓe maroknaɓe ɓe mbawi dandude ɓe kam au moins hay goto mabɓe yoolaki kamɓe fof ɓe taccinama ha oɗo saha joni ɓe goni koye juuɗe e gendarmerie royal donc état major mo toon to Maroc donc tugnade communiqué gummiɗo toon état major général des forces armées royal toon to Maroc e nder communiqué o noon ɓe kaali ɓe mbi ɓeɗo fof ko yimɓe ummiɓe leyɗele Afrique subsaharienne ɗum noon ko Afrique leyɗele ɓaleɓe ɓe kalani noon hol leyɗele ɓeɗon gummi kono noon ene wayno ko wawi wonde fof kamɓe 176 ɓe fof wonno ɓe kaɗon laana ene wayno ɓe dandama. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diosar ɗi kabaruji min jogo noon hannde e ɗemgal Pulaar en mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.